Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. En ngartii haa hannde e nder deftere pinal men nde Hamme Ly. Eɗen naatira ɗo haalde Ñokkaan Jibi Selli. Ñokkaan Jibi Selli lollini ko beyti e jimɗi seernaaɓe. O wonnoo ko almuudo Ngay. Almudaagal Ngay kadi ko hinnde tooroɓɓe ɓurnoo heewde heen. Hade men naatde e nguurndam makko e holko wonnoo almudaagal Ngay, etoɗen haalde huunde e hinnde tooroɓɓe. Toorodaagu heewɓe ene nanngi hinnde nde wonaa ɓooynde, hay so tawii ko wayno Mustapha Booli ene yeddi ngoon miijo. Toorodaagu ko e rogere rimɓe jeyaa. Gollal maɓɓe ndema heertinaani ɓe sabu eɓe ndenndi ngal e pinnde goɗɗe ɗe. Ko heedde ɓe e janngude e jannginde heertinnooɓe, rokki ɓe kadi hoonaade. Miijooji keewɗi ina kolliri helmere nde seekaa ko e gollal toraade, sabu heettunoode ɓe e toraade Joomiraaɗo. To Maasina, to Gine, to Sokoto e to Nigeria, so wiyaama toorooɗo tan ko ummiiɗo Fuuta Tooro o wiyetee noon. Tuubakooɓe heewɓe winnduɓe e hinnde nde kolliri ko hinnde dawrugol. Waaɓe heen no Delafosse, Gadin, Carrère e Hall fof ina kawriti heen. Heewɓe ina nanngi kadi ko e yonta almamaagal, tuggude hitaande 1976, hinnde nde fuɗɗii woodde, sabu ko ndeen ɓe keɓi laamu e diiniyankooɓe. Ina gasa tawa ko ndeen ɓe laami e lolli, kono hinnde nde hecci almamaagal. Ko kamɓe keetti e jannginde, juulnude e ardaade kala ko feewti e dewal Allah. Ɗum ina waawi wonde sabaabu doolnugol maɓɓe e sahaa nde Islaam heɓi poolgu e canndalaagal. Ganndal maɓɓe rokki ɓe jaɓɓaade aadee nde ari e aduna nde, so innude ɗum, kono kadi duusde ɗum so hawri e lajal, lootde ɗum, heblude ɗum, totta joomum. Jettooɗe maɓɓe ina keewi, etee hinnde nde uddiriima jaɓɓi heewɓe jannguɓe iwɓe e pinnde goɗɗe ɗe. Ene limtee jettooɗe maɓɓe ko wayno Kan, Lih, Taal, Sih, Aan, Wan, Woon, Sal, Baal e ko nanndi heen. Leppi maɓɓe ina jeyaa heen ko wayno Alfa, ko wayno Almaami, ko wayno Alwaali, ko wayno Jaawatere, ko wayno Elfeki, ko wayno Elimaan, ko wayno Laam Jaan, ko wayno Tafsiiru, ko wayno Ceerno e ko nanndi heen. E kala ko joldaa, won mo Allah rokkata wune, innde mum mawna heen. E nder ɓeen ɓe innde mumen e golle mumen mawni almudaagal Ngay, Ñokkaan Jibi Selli ko heen jeyaa. Kanko Ñokkaan Jibi Selli Dooro, walla mbiyen Ñokkaan Jibi Amadou Demmba, o jeyaa ko wuro Sinthiou Boumakka. O naati almudaagal Ngay ko hitaande 1957. Naatni mo ko biyeteeɗo Demmba Daawda, walla mbiyen Demmba Alasan Kudeejo. Oon gorko jontanooɗo e almudaagal jeyaa ko Añam Liiduɓe. Ko oon kadi soodani mo ndimaagu ngu o ñaagiroyto. Ñokkaan ko jannguɗo Quraana e sariya Islaam fof. Ina jeyaa e jannginɓe mo sariya Ceerno Mamadou Oumar Kane mo Liggitayba. Ñokkaan Jibi Selli kadi, Allah rokki ɗum peertal e ruttanaade jime seernaaɓe hanki, kippiiɗe e nder defte ɗe humiiɓe e binndi mbaawaa anndude so yimaaka e leppi. So won ko fentini, ko lollini e jime Ceerno Yero Jaw, lollirɗo Ceerno Boy, kam e Ceerno Abdourahmani Banaaji ɓuri heewde. Kanko wiyatnoo: Haala yo feew te laaɓa tan goonga. Wela yurminoo sifoo findina jirwa jiiɓaani. So konngol welaani nannaaki, yurminaaki goongɗaani. Aybinat biiɗo tawa hettiiɓe paamaani. Mbiimi ko Pulaar laaɓɗo cer, pawmi dalillaaji. Kettiiɗo haa faami fof ma anndu jilɓaani. Ɗum ɗo ko huunde daande Ceerno Boy e jimol mum Nuuniyo, ngol Ceerno Seydu Jaw inniri Sifaatul Sifaaji. Ceerno Abdourahmani Banaaji yimi Hamdan dame 20, ñokkaan lollini ɗumen. Hamdan mi yetti Laamɗo baawɗo mo ronkataa, o tampataa, o naywataa, o maayataa. Damngel lelii sellaani ko ɗum sikkanoo, ɓoornii daneeje ina ñaaƴa waaltoy laakara. Yo Allah rokkam yiide neenam Faatuma, min njaada guppol beeli Kawsara Ahmada. Mi yimti kadi jimɗi Ceerno Abdourahmani, ɗo yimi yoga e faggorooɓe ɓe laɓɓinaani faggudu mumen e dow kinɗe 12 goɗɗe. Ko woni Ceerno Arhul Allah min woni hoore mum. Hoto mawnikino naamndaade haade a majjataa. Bonnoyde Ceerno ko yaawde wiyde mo innde nde. Baju sikki wontii goonga ganndal sohlataa. Ɓe heen wiyɓe men Ceerno ko mawninde meetolol. Hebbinde kurusal e meere junngo o seerataa. Julotooɗo Arhul Allah laɓɓinaa njeeygu ma. Joom arsukaaji ko Allah nganndaa pellitaa. Julakuuji koye sunnaaji ɓooyɗi ɗi cuytataa. Julinoomo hayrul halqi kono tan daɗɗataa. Yaa woyli julo danndoowo woonda e njeeygu mum. Ɗum coodmi tawa ko ɓenɗo Allah o hersataa. Won heen ina mawnina muudo ubba e nuunɗugol. So ina njeyta pamɗina muudo woylun dursataa. Sa gawlo ndaartu Allah on jeyi huunde fof. Ngoppaa ɗamaawu e yimɓe haydara mbaawataa. Ngoppaa nde njiiɗaa junngo naati e jiifa fof. Cikka a rokkete kaalisaaji a weemtataa. Jaawanɓe mbaɗte Allah ngoppon toorodon, joom limce mehe kaangaaɗe wuppe laaɓataa. Koɓo bakke ina ƴakka ŋaaño tenɗi mum, on sa bati ɗum hol ko rokkata woodataa. Jelotooɗo yimɓe ina tenka on woni laamɗo ma, ndaw yiɗde baɗde meere waɗde arwataa. Hey labbo mem ɗum seeɗa anne ko bonnu ma, jamfaaji ma e njeeygu gebbi a hollataa. Sa fonctionnaire hul Allah yettu mo kanko tan, kam rokku ma ɗi kaalisaaji ɗi noosataa. Hoto sikku ko tuubaak rokku ma ɗi e juumre ma. Nanngoowo juuti e meere on kay rokkataa. Hey baylo njamndi ɓaleeri nuunɗu e tafngo ma, hoto tefto baylo kaŋŋe ɓuuɓnat wulnataa. Gaynaako Arhul Allah ndeenaa desnde ma. A soodaani ɗum a rokkaaka desndal ngaynataa. Ɗal jaamnugol gooleeje janani e nagge ma. Ɗal jelde ka jalanaaka ceelaa mbaklitaa. Ƴeew ɓiɓɓe ganndal heewɓe ngoppii jonnde mon. Njantii e waajotooɓe yaaɓe ɓe ngartataa. Ina njiiloyoo hay leydi ngootiri keddataa. Njettiima Kano, Jenne, Boobo, Bamako. Ƴeew Brazzaville haa Congo ɗum fof noddataa. Ittoyii hay Fuuta forlaani njetti njettoto jiddataa. Mi woyi hooram e nde saare duna ko saare halkaare. Alaa mo nde rokki hoolaare. Enen kala juulɓe juulooɓe, ngaren ngannden ko woni aade, ko mo anndaa fof ɗo fayi faade. So yehii giɗo am a lelnaama, kiirimmeeje panndaama. E dow heen leydi joortaama, ɗo waɗi heen jolle cukkaama. Nana pele yimɓe aɗa sanki, na jooje naamne malakuuji, a wonta yiide duniyaaru. Wonaa ka paaɗka paliika naangeeji. Eyi, jooni ngaren e Bayal Samba Teen. Bayal Samba Teen, o jeyaa ko e nayo ɓe Aali Hammadi Aali limti, ɓe ñemmbaani e naalankaagal mumen e hay gooto. Bayal Samba Teen, kañum fenti ko duƴƴal keertingal pawingal e sawru buuba. Daande makko, so a hettiima e duƴƴal gaati makko, ina duwoo, ina duƴƴoo e les buubaaji. Bayal Samba Teen e sahaa mum noddirtenoo ko Ngaari Law, woɗɓe kadi mbiya mo Temmbere Gay to bannge innde naalankaagal. Naatgol makko e naalankaagal foti wonde ko hedde hitaande 1933. Kanko ne, hono no yoga e naalankooɓe Haalpulaar en, o jeyaa ko e yimɓe subalɓe, o yalti ko e diŋire naalankaagal Law. Duƴƴal naale makko ɓuri abbitaade ko e ngamri. Cinkal makko noon, kanko e diɗɗal makko, ina hollira timmugal pellital makko e nder naalankaagal. Caayaaji keewɗi gude e simisaaji ɗeɗɗiiɗi, o fiiloo lefol araaraay Senegaal. Hay so tawii e naalankaagal makko o ɓurnaani loowdi jimol e dow duƴƴal ne, haɗataa kam won ko woppiri en to bannge cañu jimol, ko ina hollira mbaawka makko e karallaagal makko. Nde o yimata naalanke, o wii, naalanke ko jalo, so tuubii wonta jambu jalo, wonta nan kelle. Naalanke ko sañjere aduna, so tuubii wonta ciimti ɓoli, wonta ɓam kelle. So cellal wonnoo afo ngalu, guurɗo dañi yillaade ina yiyee, deenal muuleena. Nde naalankaagal wonti geɗe, miin ngowmi ko sarla e simis, mi amataa mbiɗa telloo. Suuman muuman mbeɗa fanndoo, kulluhum kala ko ina tardina suka, mi fuɗɗoriima innde Allah. Eyi, jooni ngarten ko e Mammadu Banduru, njubben heen seeɗa, maa taw mbaynorɗen ɗoon. Mammadu Banduru ko anndaa e mum heewaani. Njaay Saydu Aamadu holliti en o jeyaa ko e nder leydi Mali e diiwaan Kaayo. Kono kam ko ɓuri heewde naalankaagal makko, o waɗi ɗum ko e nder diiwaan Damga. O anndiraa ko waawde fentude jimol e lelnude ɗum. O jeyaa ko e hinnde lawɓe. O baawnooɗo yennude e mallude. E yonta makko ina famɗi e ɓeen ɓe o yontidaa cuusnooɗo mo. To bannge jimɗi makko noon, ko ɗo dari ɗo fental jimol. Jaɓanoowo mo ɓe kadi e ko ɓuri heewde heen ko ɓesngu makko. Nde njilliimi, ɓe cetti buuɗi, ɓe eeɓi dene, ɗoon tan Faatam ndaari woyi, mbiimi, Faati banal deƴƴu a ñaamataa. Ngoownoɗen ko kejam ɓerɗe nayi, ngoownoɗen ko kejam ɓerɗe gayi, ngoownoɗen ko birɗe mbeer haaji rewo. Oɗo nokku mo arnoo o teddinaaka, ko nii o yimiri ɗum. Waawde mo ngaddin jennol addini gure keewɗe, so nanii mo e diiwaan tan, keewi ko renndinde dokkal makko paluyo mo. O meeɗi arde e wuro wooto, o jippi galle gorko gooto, destude debbo mo seerno. Nde o naati galle tan, o fenti jimol, debbo ne jaawi. Hannde ko galo, jippiima galo. Debbo o jaabi, ɗa galo haannu galle ma. O wii, miin boom, kelle lembel mbelaani mi. Debbo o jaabi, ɗum mate ko hikka jolan ma. O ɓamti o wii, sa rentaaki mi, mi hela fanna ma. Debbo o ne jaabi, Fajo, ko ɗum dey mbaawnoɗaa. E nder nguurndam makko noon, won ɓe o yenni, o yaltina diiwaan, won kadi caɗeele o dañata. Ceerno gooto ina wiyee Laasana, nde o yenni ɗum, o waɗi e makko ko waawnoo. Ko ma o artira e mbabba ngam oon safra mo. Nde o selli kadi, o ɓamti jimol oon. Ceernaaɓe am ko 33, kamɓe fof ko Laasana laasata ɓe. Nde Mammadu tooñnoo Laasana laasi ɗum. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, Allah jaaraama, on njaaraama. Ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Ngarten e almudaagal Ngay, so Allah jaɓi. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.